weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to babaɓe to juude jeeri to juude jaaɓi to fonde elimana to fonde eliman to abdallah jeeri to ñabina to baggudina to wolumnere e woluma hatar ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijane kane to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe ko fati rewindade pele tumaɓe borjingol koppereje leydi ɓe mbaɗi convoqué alkamisa hanki o Yahya Wule Heddemi mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi mennoɗo wonde hoore jagoɗo leydi ndi e biyeteɗo Nana Choula Chourouga on ko mennoɗo wonde jagoɗo kalfinaɗo ko fate awoynera leydi hen to leydi Mauritanie ha joni Hannana Wulu Sidi ko chef d'état major ko kañumme ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate ndenka e kisal leydi ndi kanko e chef d'état major général des armées ɓe jaɓɓi koyɗe mabɓe hanki ɓe jeeyi ha to Wadanaga yaade kay ƴeewoytude golle magol centre taw ko centre to yimɓe dadiɓe heblete taw ko dadiɓe halfinaɓe ko fate maintien la paix to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi nder leydi he o holliri tigui oɗon Rafi biyetenoɗo maladie mystérieuse woni Rafi kulɓiniɗo tawa kadi komo awoɓe gaddonno nder maaje kaaɗe e oɗo saaha joni o gasi ha laaɓi nder leydi he to leydi Mali heeɓi ballal leydi Mali heeɓi ballal taw ko matériel paydiɗo no fewi ko fate safaruji on matériel ɗon ngal ballal ummi koye ndeɗo fedde witede association Katara Charikiem to leydi Côte d'Ivoire ani konambe jin mawɗo landaji lunda taw kadi kañum ardi kaɗol lunda wite ka PDCI o holliri tigui e oɗo saaha joni yidde makko ko yo kaldigal moƴƴal won hakkude mabɓe e laamu ngu yo kadi o holliri wonde o firti catala bitegal CNT ngal ɓe tafno o noddi kadi o yerima kadi nde dartinte ko wiyete désobéissance civile ha laaɓa e nder leydi hen to leydi Mali leydi Maroc sifodiri e leydi Israël jokkodirala moƴƴal e jaam e kisal natta hakkude mabɓe to leydi RD Congo assemblée nationale leydi ndi ɓe gooti ɓe jooɗima kay ɓe mbawi yandinde gonnoɗo hoorejo suudu ndu to leydi Afrique du Sud en tawe oɗo saaha joni e luggere mawde ko fati e ɓen peƴere ɗiɗɗe ɗe oɗo mboroso biteɗo coronavirus bisimilla moon ketki hotodirte joni jañoɗen ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leggal ceerno Djiby Sy ko nawɗuɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy komo Allah rokki gandal e oɗo saaha hande newiɗo to banggue safaruji bawɗo golle mum labdori dumalaɗo wune ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida e kirol ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 mborosa ene yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde 19 rafi comiɗo e ɓandu maɗa ene yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustaraɓe goragu worɓe ɓe maniyu men moƴƴani ɓe ngala maniyu rewɓe ronkuɓe sowade keeceje musoje e koyɗe guloje ceerno Djiby Sy ene jogui pegge ene jogui siroji omo jogui usula ceerno Djiby Sy ko newiɗo labdorido malaɗo wune ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskino Allah tigui ala doole mo safruma ha cella so wona taw noon ko gonduɗo e rafiji ɗiɗi ɗin tan woni ɗo safrirta Allah ɓolo woni kangaɗo mo sellani ha habba walla oɗon jaro borogal ko ɓe ɗiɗo tan woni ɓe o safrirta Allah ɓolo
ceerno Djiby Sy ne andina dendagal client e mum caggal nde waɗi tour e nder leydi Mali o arti oɗo saaha mo tawi nder leydi Mauritanie to Nouakchott to marché légal biyetegal Nektet sara marché Nektet so tawi ari ha ɗon sa waɗi numéro makko 47 22 80 84 ma heɓ ceerno Djiby Sy wonande kadi wonɓe leydi Mali e leyɗele ɓurɗe ɓattade leydi Mali so tawi a ari ha to Nioro Mango e nder leydi Mali omo jogui tan base makko e pharmacie makko leɗɗe makko labɗe labtuɗe moƴƴuɗen tawi toon tawa kadi ko miñi ko biyeteɗo Samba Sy ko kañum heedi e on pharmacie wonanɓe wonɓe leydi Mali mbatta ko 00 223 90 22 94 71 ko ceerno Samba Sy kawrata ceerno Djiby Sy ene wiya en mbaɗnen danɗo faade makko kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma sappo e goo lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulare sowte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen ene gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen oɗo saaha cilciltiri laamu Mohamed Wula Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ɗi o sifodirino e société biteɗo Arisa Mauritanie ɓeydugol e mawningol e gardingol port à conteneur mo Nouakchott nden sifande noon taw ko sifande niɓɓinde no feewi tumande tigui hewde mbuñari no feewi nden sifande kadi ene jeeno e dossier ji sappo taw ko ɓurɗi wulde ndi commission d' enquête parlementaire jofino hoorejo leydi ndi to banggue mbuñari kañum e laamu kilgu ngu kala ona nden ɗino on nden sifande noon e oɗo saaha joni laamu joni ngu ɓe mbawi tigui joddade e société Arista Congo gam kay wadde kaldigal hakkude mabɓe ɓe mbawi yurnitade noon ɗeɗon sifande ɓe mbawi yurnitade ɗum ɓe mbawi kadi hesɗitinde addude hen wayloji kewɗi no feewi waylo gadan o noon e nder sifande adande nde hollira sifande joni nde hollirama tigui wonde kay ko fati financement o ko fonds français d'investissement méridien ko kañum tigui rondoto dendagal fereji gonoji hen jaaru contrat o kadi ustima e oɗo saaha joni waɗini leydi Mauritanie gartam kene qime ha temedde 2 millions taw ko haalisa dollar américain laamu ngu kadi laamu ɓennu ngu sifodirno e Aris sifodirno e Arisa Mauritanie wonde kay ko contrat duuɓi 30 e oɗo saaha joni noon laamu ngu ɓe cifodiri e mabɓe koto banggue volume to banggue conteneur uji wonde kay so Arista Congo wawi kay wade yettade ha 450 000 conteneur so wawi yettade ɗon e ngan sangal laamu leydi Mauritanie jogui ndimagu e hattani made conteneur made kadi poora conteneur muɗum taw koya doole muɗum walla société goɗɗo mo welda kala ɓe kolliri kadi e nder cifanɗe he kadi ɓe kolliri so tawi kay société Arista Mauritanie wawi kay jodda wawi koye gollade fodde duuɓi 15 kene qime ko Arista ma perdu kene qime ha 10% e postoji muɗum ma artu e juuɗe leydi Mauritanie so tawi kadi duuɓi 7 goɗɗi pawtima hen ma ɓe perdu postoji mabɓe kene qime ha 50% ummo e juuɗe ɓeɗon oɗon société biteɗo Arisa Mauritanie arta e juuɗe laamu leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu ngu e oɗo saaha joni nana dari kay guila hitande dari nde hitande gonɗen e ɓena goni kay e made base tawa kadi ko base mo mbiyata centre de formation taw on centre de formation noon ko dadiɓe keblete hen taw kadi koye mbadi maintien de la paix woni tigui dadiɓe yahoɓe e kala saaha taw koye laafaji tawtoyoɓe laafaji mbulaji on centre de maintien de paix noon o mahate tigui ko nder mo qatam waddanaga noon en tawi fodde 50 kilométre hakkude mum e Nouakchott golle magol centre o noon fuɗɗima guila hitande 2020 woni hitande gonɗen nde ko hen fuɗɗi gasata ko hitande 2021 kadi fuɗɗu kadi noon kadi ne jeeya e plan taw ko plan quinquennat 2020-2024 mo hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum kadi woni commandant suprême des
forces armées koye kenkena mum koye tigi ɗum ne jiya tigi e kenkena makko kanko hoore kanko dina mbaɗi noon hono jagorɗo leydi ndi calculaɗo ko fate nden kam e kisalla leydi ndi woni hanne na wulsidi wondude chef d'état major général des armées leydi Mauritanie ɓe jabbi koyɗe mabɓe alkamisa hanki o ɓe mbawi yettade ha on centre to mahate to gam ƴewde kay e oɗo saaha joni to golle ɗe jarata ari to naɓe tawi noon ari jabbi mabɓe to noon mawɗo centre o hono colonel Sidi Ahmed El Feyrek ko wondude e commandant 3e groupe des brigades mobiles de la gendarmerie leydi Mauritanie hono colonel Sidi Ahmed Wula Lekhela e dadiɓe hewɓe wonɓe ɓe martaba towɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi alkamisa hanki o nulli nulaɗo makko koolaɗo taw ko conseiller makko mo ɓuuri ɓattade o nuli ɗum to hôpital cardiologique nuli ɗon noon ko yo ya yettinoya calminali makko fade imam Abbas Diaby noon ko goto e mawɓe ulama jeeyaɗo e fedde ulama tawa kadi ko gandu no fewndira leydi Mauritanie kewɗo wadde jewte mum e diine e kala saaha e radio leydi Mauritanie e oɗo saaha kala noon tawateɗo e nder hôpital tawa ko hôpital cardiologique mo Nouakchott o wona karɗo cellal oɗo balle fof noon yimɓe hewɓe mbaɗino ñiŋoje saabu kay guila o entiri faade joni wonano laamu ngu wonano fedde ulama hay goto mabɓe araɗo yidema ɗum noon ñalawma alkamisa hanki o hoorejo leydi ndi noli toon conseiller mum nolaɗo mum koolaɗo hoorejo leydi ndi holliri kadi wonde hakkille mum nana e makko no feewi ɓe ko andinimo kadi wonde dendagal facteur aji safruji makko e ordonnance uji makko kala ma laamu ngu toppi ɗum ma ronda ɗum safre hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen honno mbiruɗen e gardidi kabaruji men police halfinaɓe ko fate rewidade pele burjinoɓe koppereje e durkuɓe e tumaɓe mbuñari e nder leydi he alkamisa hanki o ɓe mbaɗi convoqué woni ɓe noddi Yahya Wule Heddemi mennoɗo wonde hoorejo jagorɗo e leydi ndi wondude e oɗo biteɗo nani Wulo Choruqa on ko mennoɗo wonde jagorɗo kalfinaɗo ko fate pêche woni awo e nder leydi Mauritanie ko alkamisa hanki o ɓe convoqué waɗi noon balle kewɗe no fewi fodde joni kene wona lewru noon commission walla police halfinaɓe ko fate ɗiɗon losgoji e le koɓe dartinnoɓe wayi kono koɓe dartinnoɓe ɗiɗon losgoji ni walla ɗiɗon convocation kono e oɗo saaha joni alkamisa hanki o holliraɓe tigui ɓe ɓamti ɗum tawa kadi ɓe puɗɗori ko nen Yahya Wule Heddemi wondude e oɗo biteɗo nani Wula Choruqa ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mbima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden to leydi Sénégal subaka aljuma hande o law ko dawannoɓe kay e golle mumen yahannoɓe haaju men nde ɓe gari ha to pont tawateɗo to pont Wakam noon ko ɗon tigui e tawa kadi ko en face immeuble Mariama ko ɗon ɓe tawi goski sagata gorko goto mo duuɓi 30 ene wara tawa kadi ko ɓoode o warda kaaƴe e ɓoode o warda ne wedda kewɗe ene sara makko to leli omo wonde waddani e fittade makko o tawa noon komo leli e dow ƴiƴam makko kewɗam no fewi police scientifique e gendarme ɓe kala gari mbawi kay hurde legal hurde kay nokku o gam wadde constat mumen ɓe udditi hen losgoji jaaji noon beele ɓe ganda baɗɗo ngal ɗon baɗala ha joni ko nder leydi Sénégal keddoɗen alarba ɓennuɗo jeenaya lewru bowte hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas Sénégal najo goto gurnoɗo nder leydi Maroc to wuuro witego Marrakech biyetenoɗo Ika Niang gurnoɗo to leydi Maroc kañum tigui wara toon tawa kadi o warda ko ŋañalde o jeyano kanko baraɗo noon o jeeya koto Tambacounda nde laamu Maroc noon udditi hen lesgoji mum tigui ɓe mbawi teɓade yimɓe joyo taw ko tumaɓe juuɗe mumen moddude e ngal ɗon baɗala ɓe kolliri noon e nder ɓen joyo teɓaɓe hen ɗiɗo ko Sénégal naɓe e nde ɓe puusi losgoji mabɓe ha woɗɗoyi ɓe kolliri tigui losgoji ɗi kolliri wonde cerveau tigui cerveau mayde nde wargo ngo ko Sénégal najo e oɗo saaha joni ko dogirɗo ko dogɗo e jiilaw cattugu ɓe goni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en teska kay ɗeɗo balle kala mborosa coronavirus ene ɓeydi no fewi e nder leydi hen e ɓeydi no fewi e nder leydi hen yidde laamu ngu noon ko ƴettude peeje kala falade cargol oɗon mboroso biteɗo coronavirus jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal fati gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu woni ministre de l'intérieur o holliri tigui o windi ɓatake walla mbiyan note circulaire hollirde kay e oɗo saaha joni peeje ƴettade gam kay habde kay e falade cargol oɗon mboroso coronavirus note circulaire o noon tongode mum ko 0240 68 15 octobre 2020 e nder note circulaire he noon ko yidde andinde yimɓe wonde ko ardi kala ndeɗo ardi kala wadde cuumorgal ko alay saguel woni port de masque et obligatoire e nder nokkuji
nokkuji kala taw ko nokkuji public woni nokkuji dendari ko wayno bureau ji laamu bureau ji privé ko wayno nokkuji ko wayno jeeyurdi jeehe en e nder transport kala wadde cuumagal ko obligatoire am toɓɓere ɗiɗi ɓere noon nde o holliri nder heen wonde kayni enen eɓe ewɗo sahaa joni koko haɗa e oɗo sahaa joni dendagal pottitte e dendagal moɓodiri e nder ɗiɗo nokkuji ko wayno plage woni tigui nokkuji gueje ko wayno terrain sport fugo koyngel watte walla to sport watte espace uji public ha e salle uji spectacle kala ɗiɗo nokkuji kala e oɗo sahaa joni koko udda ko kaɗa tigui yimɓe pottiti toon o holliri noon nder note he kala noon nanggaɗo hormaki ɗeɗon kuule walla hormaki ɗeɗon kuule jomum koko rewnete lawol laccon haqqi jomum koko rewnete lawol kadi yowa amanda poɗɗo fawde hen e muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade woni Abdoulaye Diouf Sarr o holliri tigui wonde e oɗo sahaa joni teskodoma tigui e lewru mayno ndum leydi Sénégal heeɓino rafi kulɓiniɗo no fewi rafi kawniɗo mo mbiyata maladie mystérieuse maladie mystérieuse Thiaroye sur Mer woni rafi kulɓiniɗo no fewi tawa kadi rafi o feeño koto Thiaroye sur Mer ɗum noon ko awannoɓe caggal nde ummi maayo hango ko ɓen tigui garduno e oɗon rafi on rafi noon ko uube e puƴe puttoje e noppi neɗɗo e guiti muɗum e toni mum kala ha e nder terli mum kala o holliri noon e oɗo sahaa joni noon e sahaa mo wonno kanko Abdoulaye Diouf Sarr conférence maggo de presse o holliri ñalawma hande o hay neɗɗo goto e nder leydi Sénégal ala keddiɗo ne heddide mboroso dendagal wondunoɓe mboroso kala celli ha laaɓi e oɗo sahaa joni hay neɗɗo goto ala dabaɗo kesso ala kadi gartuɗen addude rafi o kono noon o holliri laamu ngu haɗan ɗon tan saabu nana puusi kay ha joni jokkude losgoji mum beele ɓe ganda holko saabino oɗon mboroso o holliri noon caggal échantillon ngaji kewɗi ƴettanoma losgoji kewɗi mbaɗama e nder laboratoire ji kewɗi ɓe mbawi kadi jokkodirde e laboratoire goto taw ko tawateɗo to Nanta e nder tawateɗo ɗo Nanta on laboratoire ɗon ko kalfinaɗo walla jokkodirde e laboratoire uji halfinaɓe ko fati anti poison beele kay eɓe ƴeewa holko saabi oɗon mboroso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e ndin mbaɗi ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aljuma hande o caggal nde ujunere temettati e capanɗe jeenayo e jiiɗiɗo neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder holkiso hen nder waktuji nogas e nayyi sakke ɗi o holliri e nder ɓen noon hen temedere nogas e jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe noon qime to banggue pourcentage ha 9,09% o holliri noon e nder ɓen temedere nogas e jeeɗiɗo fiɗaɓe hen capanɗe jeegomo e nayo ko contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafita ko joñonoɓe ene panno holkiso men tawa tigui ko fiɗaɓe capanɗe jeegomo e tato heddiɓe ko ka communautaire woni ƴettuɓe rafi o e boli taw andaka to ƴetti rafi o holliri kadi e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeegomo e joyo kefti cellal men hano hannirtini paati galleji men kono ko ɓuuri hulɓinade ko sappo e nayi neɗɗo e nder ɓe cellani ene tampino feewi ma ballite to banggue fofago ɗimɓe ɗiɗo kadi kawri Allah dialla e oɗo sahaa joni noon leydi Sénégal ene yaara sappo e jeegom ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayi e tato neɗɗo winditiɓe doggol corona hen sappo e jeegom ujunere e yimɓe joyo kepti cellal mumen hano hannirtini temetere capanɗe nayo e joyo kawri Allah dial capanɗe joyi e tato nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal mboroso coronavirus ne teska tigui ene ƴelliti no fewi e oɗo sahaa joni e nder koko naati tigui hano hannirtini e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal woni à l'Assemblée nationale caggal noon nde rafi o nangguno toon debbo goto taw ko sarɗiyanke woni député biyetenoɗo Marie Louise Diouf ha o wasi hen fittade makko hollirama e oɗo sahaa joni député ji kewɗi tawama ko fiɗaɓe oɗon mboroso coronavirus e wiide jayde rewni ɓe kolliri tigui e nder ɓen noon hen tatonen tampine fewi ma en tampine fewi ko antirɓe e nder hôpital principal ma ballite to banggue fofago en cuɓima noon wasde haalde inde mabɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal kolet leydi Mali paaden to leydi Mali alkamisa hanki o CNT woni commission nationale de transition ɓe puɗɗima golle mabɓe ɓe puɗɗiri golle mabɓe noon koto wiyete CICB woni centre international de conférence de Bamako ɓe joɗima noon hanki ñalawma o kurɗo eɓe conka hakkude mabɓe ƴettude kay peeje no
no ɓe golloto ko aljuma hande o noon ko aljuma hande o tigi ko fati règlement intérieur ko den tigi yaltatam règlement intérieur hollirten aljuma hande o règlement intérieur noon ko deftere de nogas nayi page woni nogas nayi hello ndena deftere noon ene waɗi cappande règlement intérieur ko cappande jeenayi e jeegom kuulal woni article CNT noon ene jogui bureau ji ene jogui bureau sappojo bureau ngo sappo joyi targal eɓe jogui kadi commission ngaji sappo commission an hokko noon ina namdide commission goɗɗo tafete tawa on commission ala ko halfinte so wona wadde losgoji mum e enquête aji mum événement ji bannoɗi ñande sappo e ñande sappo e goho e ñande sappo ji ɗi lewru juillet 2020 ha yimɓe hewɓe mbasino pittali men e nder Bamako ardiɓe CNT ɓe ardi noon catala CNT ngal ardi ngal ko colonel Malick Diaw noon ko numéro 2 e warnoɓe coup d'état derguinoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita ha joni kaɓoruji men e nder leydi Mali on fannu keddoɗen fedde wonnoɓe député ji tawa kadi ko député ji e laamu cilciltiri laamu Ibrahima Boubacar Keita nde saggal nde waɗano coup d'état noon ko ɓen ɗin député ji noon wonnoɓe mandat mumen samminaɓe ha laaɓi kayi ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɓe mbaɗi tigui conférence mabɓe de presse woni député ji de 6e législature ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse noon ñalawma hanki o e nder conférence mabɓe de presse o noon ko erade laamu nguɗo laamu transition nde wawa tigui wattudeɓe haaɓe mbawa jeeyede e ngal ɗo cital bitegal CNT taw ko lomtiɓe oɗo saaha joni député ji leydi ndi ardino fedde nde noon taw ɓiɗon nden fedde noon ardi fedde nde taw ko député ji yaltunoɓe les anciens députés ko oɗo député Kolikoro biteɗo Eli Diara ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni jagorɗo kalfinaɗo cellal aleyade mo leydi Mali o ɓayini communiqué makko omo tongode 163 ona communiqué noon o wanno ɗum ko ñalawma hanki o ko fati e coronavirus o holliri noon ñalawma alkamisa hanki o nder waktuji nogas nayi cakkiti ɗi ko ujunere temedere sappo e nayi neɗɗo tumanoɓe ko rafi o ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon hen temedere jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus to Kolambankoro ko joyo to Kati ko jeeɗiɗo to Kuccala ko joyo heddiɓe ɓe kala koto Bamako commune 1 mo Bamako ko yimɓe jeegomo commune 2 mo Bamako ko sappo tato neɗɗo commune 3 mo Bamako ko yimɓe joyo commune 4 mo Bamako ko sappo jeetato neɗɗo commune 5 mo Bamako ko sappo e nayyi neɗɗo commune 6 mo Bamako ko capanɗe tato e nayo neɗɗo tawa toon ko fiɗaɓe rafi coronavirus ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen capanɗe nayo e jeetato kepti cellal mumen hano hannirni parti galleji men yimɓe tato kadi kawri hen ladiala leydi Mali ne yara e oɗo saaha joni e ujunnaji 5 e temedde 5 capanɗe jeeɗiɗo e jeegom winditiɓe doggol coronavirus hen ujunnaji 3 temedde 5 ɗiɗo kawrino e ladiala Mali noon e oɗo saaha joni Mali temedere nogas joyi kawri e ladiala ujunnaji 3 e joyi ujunnaji 3 temedde 5 ɗiɗo kepti cellal men hano hannirni mbiɗen temedere nogas joyi kawrino e ladiala Mali e oɗo saaha joni ne jogui ujunere e temedde 6 capanɗe jeenayo e jeegom neɗɗo joñaɓe e mbadi quarantaine ko tumaɓe yataw gondani e rafi coronavirus ene paadi holkiso mumen koto leydi ha joni koto leydi Mali keddoɗen fedde witede ñande fedde witede Katara City ñande talata jeetati lewru bowte gonɗen ɗum ɓe mbawi tigui wedde ɓe mbaɗi juuɗe jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ade leydi ndi ɓe pawi juuɗe makko noon ballal taw ko ballal ummade nde ɗon fedde witede association Katara Charité ngal ballal noon ko matériel et cutte wondude e appareil uji ko fate safaruji ha tengti noon e oɗo mboroso biteɗo coronavirus ballal ngal noon holliram tigui jaaru mum ene qiimi ha 1 million taw ko franc CFA mo leydi Mali ñamata ballal ngal ari koye juuɗe jagorɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate cellal ade biteɗo Fanta Sidibé o holliri hen weltare makko mawde no feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mimata leydi Mali koto Côte d'Ivoire paɗen Henri Korombeji ko mawɗo landa wiyete ka PDCI ko mawɗo landaji Lunda kadi ko onnoɗo e oɗo saha kala o tikkere makko o holliri noon e oɗo saha joni woni yidde makko e fandare makko ko yo kaldigal moƴƴal won hakkude mabɓe kamɓe lundiyankoɓe e laamu Alassane Dramani Ouattara o waɗi erago o holliri noon wonde catal ɓe tafno kamɓe lundiyankoɓe catal ngal ɓe mbiyatno CNT woni tigui commission nationale de transition ngal firtama haalaɓe cammini ɗum waɗama dissous o holliri kadi o waɗi erago fade ɓesgu ngu kala ha tengti e lundiyankoɓe kala nde goppata mot d'ordre mumen d'obéissance civile ɓe goppata ɗum haalaɓe ɓe dutto e kaldigal moƴƴal hakkude mabɓe e laamu ngu yidde makko noon ko yo kaldigal moƴƴal waɗe beele dendagal lundiyankoɓe nangaɓe kala ne goppite ha laaɓa lundiyankoɓe dogɓe kadi moltoyi caggal leydi mbawata woppitede garta hano hannirta ni e nder leydi mumen sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Maroc paɗen leydi Maroc sifodiri e leydi Israël
sifondirande kay beldital e jokkodiral moƴƴal to banggue diplomatie ɗum noon kay leydi Maroc oɗo saaha joni tawtoyi leyɗele tati arabeɓe sifodirɓe e leydi Israël taw ko accord diplomatique woni émirat arabe unis wa handude e Bahrain e leydi witedi Soudan ko ɗeɗo leyɗele tati sifodirɗo e leydi Israël e oɗo saaha joni leydi Maroc latima leydi nayaɓiri ko Donald Trump noon gonɗo cilsiltirde laamu muɗum to dowlaji dentuɗi Amérique kañum tigui ɓayini communiqué o e hello mum Twitter ko kañum kadi dogi koyɗe jaam ha ngal noon cifodiral wawi dañede hakkude leydi Maroc kañum e leydi Israël Palestine laamu leydi Palestine ɓe kolliri tigui jamma hanki o ɓe sifande nde sifa jamma hanki o ɗe jeeya jammaji ɓurɗi musdeɓe no fewi ɓe kolliri kay saabu kay cifodiral hakkude leydi Maroc kañum e leydi Palestine ɓe kolli noon leydi Maroc e oɗo saaha joni janfimamaɓe janfa musɗo no fewi ha joni ko leydi kabaruji men demgal Pulaar so ɗum to leydi Maroc to Afrique du Sud paaden Afrique du Sud noon ko leydi e oɗo saaha joni ɓurdi boomade e nder dongre Afrique kala e oɗo mboroso biteɗo coronavirus ha tengti noon e oɗo saaha joni mo won peƴƴere ɗiɗi ɓere duƴƴi kay ko fati e oɗon mboroso ɓe kolliri noon laamu leydi Israël laamu leydi Afrique du Sud noon ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni ko fayre mawde ɓe jogui saabu kay ɓe kolliri ɓe ɓenni bar 6000 cas par jour woni kiri e oɗo saaha joni kala ñalawma eɓe keeɓa ko ɓuuri ujunnaji jeegom neɗɗo raɓaɓe ñalawma goto saabu kay ɓe kolliri alarba ɓennuɗo o ko ujunnaji jeegom e temedde jeeɗiɗi e yimɓe jeena kañumen woni fiɗaɓe ñalawma goto alarba o goto e ñon ñalawma kadi ko temedere capanɗe tato e joyi neɗɗo mbasi pittali mumen taw ko rafi coronavirus o yoɓiɓe e wiide jaggoɗo mabɓe kalfinaɗo ko fate cellal aadi o holliri kadi moroso o ɓuuri sarade koto nokku to wiite to worgo leydi ndi ha fayre nde woni koto worgo leydi ndi ha to wiite Kab e to sud est leydi ndi e région de Pretoria ha to Johannesburg kala ko ɗiɗo nokkuji ɓuuri memede oɗo saaha joni to banggue coronavirus koto RD Congo paade woni République démocratique du Congo ko toon cakkitoɗen l'Assemblée nationale woni suudu saɓeji leydi ndi ɓe jooɗima ɓe gooti kuulal ɓe jandini hoorejo suudu ndu haala ɓe mbaɗimo destitué no ardino suudu ndu ko biteɗo Jani Mabunda ɓe ittimo haalaɓe o waɗama destitué ɗum noon ko weltare mawde no fewi wonande landa hoorejo leydi ndi hono landa bite landa oɗon biteɗo Félix Tshisekedi gardiɗo leydi ndi oɗo saaha joni ko test taw kadi ko test réussi wonande ɓe kay caggal kayde tekkere luɓanno oɗo saaha kala hakkude mabɓe kay e oɗon mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi biteɗo Joseph Kabila moɓe cifodirno ɓe mbadduno alliance gueɗe saaha sumgoji e oɗo saaha joni koɓe settuɓe ha laawi ɗum noon wawde ittudeɓe kay gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiyeji taw kadi ko landa Félix Tshisekedi ko député ji mum mbawi yandinde oɗon ko victoire mawɗo wonande kanko Félix Tshisekedi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗi noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on